بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ومن صلى خلف إمام فلم يقتد به فلا صلاة له. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر باليد واللسان والقلب بلا سيف. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, yurmina karamokooɓe ɓen fow. O maaki, mo juuli ɓaawo almaami, tawa o ñentinaali, haray o maraa julde. O juula ɓaawo almaami, o faami juulude ɓaawo makko, kono tawa ko kanko woni juulande hoore makko. O fiɓaa wonde oo ɗoo ko almaami makko, ko waɗi himo fiɓi wonde on ɗon wonaa o julɗo, wonaa haanaaɗo juuleede ɓaawo mum. O faaminkinno tun himo juulude ɓaawo makko, o wi'i ɗoo on ɗon haray maraa julde. O wi'i yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni, waɗira ɗum junngo mum ngon, maa ɗenngal mum ngal, maa ɓernde mum nden. No janngirɗen non to maratibu al amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, maa ɗum maratibu taghyiril munkari, darajaaji waylugol ko boni kon. O wi'i bila sayfin, ko aldaa e kaafa dey. Ko hombo waylirta ko boni kon kaafa? Ko lanɗo on. Ɗon kadi hara tabitanii mo wonde ko ko boni ɗoo, ko ko boni dey. Tawa kadi ɓen wonɓe waɗde kon ko boni ɗon, ronka no bone maɓɓe on accira sinaa kaafa. Ɗoo, waɗo sharhu ngo laɓɓinana en ko honɗum woni ko faandaa ɗoo. Sharhu fii ɓeydugol yanñugol laɓɓina, waɗɗo sharhu on waɗi ɗoo, wi'i ɗoo, Cheikh Salih Fawzan al Fawzan, hafidahullah, o maaki qawluhu: "Wa man salla khalfa imamin falam yaqtadi bihi fala salata lahu, li anna hadha mukhalifun li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Muttafaqun alayh. Wo mo juuli ɓaawo almaami tawi o ñentinaali almaami on. Imma o ñentinaali mo ka fiɓugol wonde o ko almaami makko, maa o ñentinaali almaami on ka farillaaji e ka tugaale julde, haray o maraa julde. Sabu nde julde makko ɗoo lunndike maaku Nelaaɗo ka o maaki ɗon, sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, anndu ko almaami waɗanaa woo, ko fii yo ñentine. Ko almaami waɗanaa ko fii ñentingol mo ngol tun, sinaa ɗum mo be juulana e hoore mum. Innama, adatu hasrin, ay, ju'ila al imamu, ko almaami waɗanaa woo, li yu'tamma bihi, ko fii yo ñentine, yo waɗe almaami. Al i'timam huwa an taj'ala al imama imaman laka wa taf'ala ma yaf'aluhu. Wal an, o wi fewndo ɗo noon, wattanen fondo ɗo e konnguɗi makko ɗin ɗo moƴƴi. O wi wal ana fewndo ɗo, ahlu dalali, yimɓe majjere, wa takfiriyun, e yimɓe heeforɗinnooɓe yimɓe ɓen, jama no yalti, no waɗi ko kañum tun woni julɓe, luttuɓe ɓen fof ko heeferɓe. Ɓe inna jama'atu takfir, ɓe inna jama'atul hijrati wa takfir. Kamɓe ko no ɓe faamiri noon pet woni l'islam. Si woopitii ɗum ɗon ko fanɗi woo ko fanɗi, haray on ɗon wonaa o julɗo, ko keefeero. Ɓe heeforɗinni lamɓe julɓe ɓen fow. Ɓe wattori ɗon kadi kala mo heeforɗinnaali ɓe, haray on kadi woni keefeero. Kala mo wallondiri e maɓɓe, o woni keefeero. Si ko karamokoojo, si tawi a yaltaali e ɗoftaare laamu ngun ɗo wiɗaa ɓe ko ɓe heeferɓe, haray an kadi a woni keefeero. Ɓee ɗoo, la yusalluna ma'a al-muslimina, ɓe juulidataa e julɓe ɓen. Wa in sallaw, si tawi ɓe juulidii e yimɓe ɓen, haray fahum kamɓe nawiina, ɗo mo falji ɗo kadi. Ko nawiina, haray hiɓe anndi, fahum nawuuna. Haray kamɓe ko ɓe anniyiiɓe al infirada, weddagol. Nawuuna al infirada. Haray hiɓe anni wonde ko kamɓe tun woni e juulude. Wa hadhihi min al bida'i al muhdathati, ɗum ɗo ko e bid'aaji sincaaɗi ɗi, hari ɗum anndanooka law. Ko imma juula ɓaawo makko si a fiɓi wonde ko o julɗo, si naa ɗum saloɗaa fes juulugol ɓaawo makko si a fiɓi wonaa o julɗo. Kono en heɓi feddeeji waawuɗi ni. Fa anta tusalli ma'a al muslimin, an a juulude e yimɓe ɓen, a juulida e yimɓe ɓen. Wa tuhsinu dhanna bil muslimina, moƴƴina jikke ma ɗen e julɓe ɓen. Fala tusi'u dhanna bi a'immatil masajidi, wota bonnu jikke ma ɗen, bonnu sikke ma ɗen e almaamiiɓe juulirɗe ɗen. Ayna he o, est-ce que o ko neɗɗo sunna ni? Ara wona yurnagol tefa ko honno o wayi, ko hombo ni, ko honno ngo fiɓi, honno o ɓornori. E ɗum ɗon a yamiraaka ɗum ɗon few. Qawluhu, konngol makko, wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari bil yadi wal lisani wal qalbi bila sayfin. Ngol konngol makko ɗo, o wi'i, sabaga bayanu wujubil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Attinoke ɓangingol waɗɗagol yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. En janngi ɗum ɓaawo. Wa annahu ala hasabil istita'ati, wonde ɗum ɗon non ko embere taaga on. Ɗum ɗon en janngino wonde mono mari feere yamirgol ko moƴƴi kon haa waɗe, haɗa ko boni kon haa acce. So o yii ko boni kon tabiti wonde ko boni no waɗeede, si tawi ko kanko laami, kanko fewjata, o ittira ɗum junngo ngon. Si tawi na kanko laami, na kanko fewjata, si tawi so waajike, o rentini, o laaɓani yimɓe reedu, ɓe jaɓay, ɓe acca ko boni kon, yo waɗ ɗum. Maa ko moƴƴi ko ɓe won alaano e waɗde kon, si o rerɗinii ɓe, ɓe waɗay, yo waɗir ɗenngal ngal. Si tawi ɗum ɗon fof adday tana e albalaawo e nambara, yo ɓernde makko nden kan, yo mettu e bone wonaaɗo e waɗeede on, yo ɓernde makko nden mettu e moƴƴere accaande waɗegol nden. En janngino ɗum ɗon. Jooni ko heddi, o wi, walakinna qawlahu. So wi walakin, en waɗi iskanu nun, walakin qawluhu. On haray kono masir ɗo ni. Si naa ɗum, ko ɓurno feewde ko yo waɗe e fatha nun on. Walakinna qawlahu, ɗon haray ko qawla. Wona ismu lakinna. Lakin min akhawati inna. Lakin qawluhu, kono konngol makko o wi bila sayfin, ɗum ɗo ari en janngaali ɓaawo ton. Yani ko faandi ɗo, la yajuzu, dagaaki, hamlu sayfi, ƴettugol kaafa. Ɗo ko faanda ko kala arme. Ala sultani, darano lanɗo on, ƴetta kaafa darano mo inna waray mo. Wa yuqalu, no wi'e, hadha, ɗum ɗo, min al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ɗum ɗo ko e yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni jeya, ƴettugol kaafa dartano lanɗo on. Hadha, ɗum ɗo, madhhabul khawariji wal mu'tazilati. Ɗum ɗo ko laawol ɓee ɗo, nde fedde ɗo wi'eteende khawarij, yaltunooɓe e ɗoftaare gila fewndo Ali radiyallahu ta'ala anhu, wal mu'tazilati, e follinooɓe ɓen, pottitinooɓe wonti feere kañum tun. Ɓee ɗo yakhrujuna ala sultani, ɓe yaltay e ɗoftaare laamu, ɓe darto, ɓe wartindira kadi e laamu ngun, ɓe konta laamu ngun wonaa ɓe julɓe. Wa yaquluna, hiɓe inna, inna sultana fasiqun, wo lanɗo on ko fasiqiijo, ko yaltuɗo e diina. Ɓe inna wa hada, ɗum ɗo min inkaril munkari, ko yeddugol ko añini kon, ko waylugol e ko añini kon. Wonde yaltugol e ɗoftaare lanɗo fasiqiijo, fasiqinna mo, ƴettana mo kaafa, pinka, ɓeyna ɗum ɗo ko waylugol bone. O wi kanko non ɗo, wa hada huwa al munkaru nafsuhu, ɗum ɗo ko kañum, ɗum ɗo tigi woni ko boni ko. E o méthode ɗo, waylirgol bone o méthode ɗo, ko ɗum tigi woni ko boni ko. Ko boni ittirtaake bone waaɗo wa mum. Itti e sikke bone ɓurɗo mo. Li anna al khuruja ala waliyi al amri huwa al munkar nafsuhu, sabu yaltugol e ɗoftaare mo Allah laamini on, ko ɗum ɗon tigi woni bone kañum e hoore mum. Li annahu ma'siyatun lillahi, sabu ma'siyatun lirrasuli, sabu ɗum ko yeddugol Nelaaɗo non. Wa lima yatarattabu alayhi min ad-darari al-azimi min safki dima'i, e ko tawata reway kadi e hoore ɗum, yaltay e ɗum, aggoto e ɗum, immorde e lorra mawka, wano immorde e hibbugol ƴiiƴe, wa ikhtilalil amni, e bonugol hoolaare nden, ɓuttu on bonugol, wa tafarruqul kalimati, wa tafarruqil kalimati, e sertugol konnguɗi ɗin, maana waɗugol pecce pecce, waɗa jamaaji jamaaji, ɓe darano ɓee to, ɓee to darano ɓee to. No yalta e ɗum ɗon, mafasidu azimatun, boneeji mawɗi, ashaddu, ɗin ɗon ɓuri tiiɗude, mina sabri ala ma'siyatihi wa mukhalafatihi, ɗum ɗon ɓuri sattude e di muññagol e geddi o lanɗo ɗo, e lundalle makko ko o lundi ko sharia on wi'i kon. Sinda ko o bonni jooni, o yara e beere. Innen o yara e beere, o heɗoto musique, nde o juulata waktu fewndo makko, mano gasa o juulata few. Ɗin piiji haɗaaɗi fof hatta e mo waɗde. Ɗum ɗon ko bone fayda haaɗuɗo e makko kanko tun, ɓay o wi'aali yimɓe fof yo yaru beere. O wi'aali yimɓe fof yo dorogo. O wi'aali tawi yimɓe ɓen juulu. Ma o hoorata, kono o wi'aali tawi yimɓe ɓen hooru. Ɗo, o bone mo o ɗoftagol mo e hoore on bone ɗon. E hoore ɗin bakkatuuji makko ɗon. Sinda ɗum ɗon edi wongo rebel ƴetta pinka, inna ko yo wartindire. Haa tuma ɗum ɗon acci wo. Li anna ma'siyatahu, sabu bone makko on, geddi makko ɗin, wa mukhalafatahu, e lundalle makko ɗen, dararuha alayhi, lorra ɗum ɗon ko e hoore makko, fakat kanko tun, kanko tun tuma wallinoya ka qaburu. Pide watta, arta, l'hymne national waɗa, arta, o heddodi kanko tun e golle makko ɗen. Excellence alaa ton hannde kadi, gardi alaa ton hannde kadi, tertoto mo e Allah. O wi, "Wa amma al khuruju alayhi bis sayfi," amma yaltugol e hoore makko, contre makko yaltira kaafa, "fa hadha dararuhu ala al muslimina," ɗum ɗo lorra kan hewta e julɓe ɓen fayda wonɓe takko ɗon ɓen fof. "Wa hadha madhhabu al mu'tazilati wal khawariji," ko ɗum ɗo woni laawol ɓee ɗon nde fedde wiyetende Mu'tazila e fedde wiyetende Khawarij. "Fa inna usul al mu'tazilati," wo lasiliiji piɓule nde fedde wiyetende Mu'tazila, e lasiliiji maɓɓe ɗin ɗi ɓe mahi laawol maɓɓe ngol e hoore mum ɗin, ko ɗii ɗo. Awalan, lasli maɓɓe arano on, al amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Wo ko yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Konngol labaangol, kono no woodi ko woni ɓaawo ton. "Wa yuriduna bi dhalika al khuruja ala wulati al umuri." Ko ɓe faandi ɗum, wo yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko yaltugol e contre laamu ngun, laamuuji ɗin, heeforɗinna ɓe, ƴetta pinkaaje e kaafaaje, daro inna ɓe warindire tun haa ɓe itte. Yaqulna, heɓe inna, "Hadha min al amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari," wo ɗum ɗo ko no jeyaa e yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Ɗon lasli maɓɓe goo. Thaniyan, ɗimmun ɗum ka lasliiji maɓɓe, at-tawhidu, wo ko wootindingol Allah. Konngol labaangol, kono kamɓe naa ko faamuɗen ko ɓe faami e mum. Wa maanahu, kamɓe ko ɓe faandi ɗo, kamɓe ko wiyetee tawhiidi kon, nafyul asma'i wa sifati, ko riiwugol inɗe Allah ɗen e sifaaji Allah ɗin. Inna Allah sifortaake hay fus. Naa wi ko nanoowo, wonaa ko a wi ko yi'oowo, wonaa ya wi ko o ganndo, naa ya wi himo cippo, naa ya wi himo wowla, naa ya wi himo, ɗum ɗon fof naa ya sifa hay huunde. Ɓen li anna ithbata al asma'i wa sifati shirku indahum. Wo kamɓe tabintinnugol ɗe inɗe Allah e sifaaji Allah ɗin ka maɓɓe ɗum ko shirku non. La ilaha illallah. Allah arsuku en finde sellunde. Idan awa moƴƴuɓe attinoɓe fof wanno shirku. Ɓaaɓe fof ɓe tabintinno. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tabintinan Allah inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin. Alqur'ana ko wi, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Thalithan, tammun ɗum ka lasliiji maɓɓe, al adlu, nunɗal. Ndaare ko heewi kon. Ɗi laawi bonɗi, feddeeji bonɗi, ko ɓe ndaara inɗe labaaɗe. Tawa a nana innde nden tun weltoɗaa. Ko ɗum ɓe waɗata adresse on ɗum. Ɓe ndaara noon ko ñoli ɓe waɗa e ley ton. So a ndaari al amru bil ma'ruf wa nahyi munkari, yamirgo ko moƴƴi haɗa ko boni, ɗum waɗi ɗum ko adresse labaaɗo. Sa wi at tawhid, e moodi, ko ɗum ɗaɓɓa. Sinam al adlu nunɗal, ko ɗum ɗaɓɓa. Kono ndaare kamɓe ko honɗum ɓe faandi ɗo. Wa ma'anahu, kamɓe ko ɓe faandi ɗo nunɗal, nafyu al qadari, ko riiwugol koddori e Allah. Hal hadha adlu? Bal hadha zulm. Yaquluna, heɓe inna, law adhabahumullahu, si tawi Allah lettiiɓe, sinndo Allah lettiiɓe, wallahu qaddara alayhimul ma'siyata, te Allah ko kanko hoddiri e hoore maɓɓe e yeddugol Allah ngol goopi ɗin, yakunu zulman lahum, haray ɗum woni tooñe wonande ɓe, haray Allah tooñiiɓe. Si Allah hoddiri e hoore maɓɓe yo ɓe yeddu, ɓe yeddi, Allah lettiiɓe noon kadi e hoore ɗum, haray tooñe waɗi. Idan jooni, fii yo nunɗal waɗu, ko yen wii Allah koddori e alaa. Rabi'an, lasri nayaɓo on e lasriiji maɓɓe ɗin. Al manzilatu bayna al manzilatayn. Ko werde hakkunde werdeeji ɗiɗi. Ko cipporgal hakkunde cipporɗe ɗiɗi. Ko place wonɗo hakkunde placeji ɗiɗi, wonɗo e frontière. Ko frontière wonɗo hakkunde étatji ɗiɗi. Wa hiya, ko faanda ɗo, o place ɗo, anna murtakibal kabirati, wonde waɗɗo bakkatu njano, la yuqalu, o wi'ataake, innahu kafirun, wonde ko o keefeero. Wala yuqalu, o wi'ataake kadi, innahu muslimun, wonde ko o julɗo. Wona o keefeero, wona o julɗo. Ɗum hakkunde ɗon. Ko ɗon woni manzila bayna manzilatayn. Manzila goo ko al islam, manzila goo ko kufru. Jooni noon, oo ɗoo waɗɗo bakkatuuji njani ɗin, haray mo hakkunde ɗon ka frontière ɗon. La ilaha haulai wa la ilaha haulai. Ɓe wi, bal accu huwa bil manzilati bayna manzilatayn, oo ɗoo himo hakkunde, himo e nokkuure hakkunde ɗi nokkuuji ɗon ɗiɗi. Subhanallah. Khamisan, jowaɓun ɗum ka lasliiji maɓɓe, infadul wa'id, ko siiñugol kamba. Infadul wa'id, ko siiñugol kamba, ko wi'ugol kamba on hii o ko goonga o waɗay. Honno woni ɗum? Wa huwa takfiru murtakibil kabirati allati duna shirki. Ɗum le ko heeforɗingol waɗɗo bakkaatu njano mo tawata on bakkaatu le hewta shirkugol. Kamɓe mo waɗi zina, haray ko yaa wi'u o woni keefeero. Yo noon haala maɓɓe kan piyondiri. Jooni o infadul wa'id e ɓeygol manzila bayna manzilatayni no piyondiri. Jooni infadul wa'id ko yaa wi oo ɗoo mo yari beere, maa mo waɗi zina, maa mo wujji, maa mo kansi sonnaaɓe julɓe reeniiɓe ɓen, maa ɗii ɗoo kabaa'ir on, mo waɗi gootun e ɗum, haray o woni keefeero. Ko yaa wi kadi wonde nde o kamba wi'aaɗo mo waɗi ɗin bakkaatuuji ɗon hewtay mo, ko yaa wi pellet hewtay mo. E ɗaano ɓe ni wonaa yaa wi mo ko keefeero. Subhanallah. En anndi enen ahlu sunnati wal jamaa, mo waɗi ɗi bakkaatuuji njani, en wi'ataa o woni keefeero. Kono non, o woni waɗɗo bakkaatuuji njani ɗin. Si o tuubi ado laawaade, o laɓɓini tuubuubuyee on, Allah ko yaafotooɗo, Allah yaafoto mo. Si o maayi, o tuubaali, o maydi e ɗum, kono tawi naa shirku, en accidi mo e Allah. Fii makko on fow ko Allah anndi. Si Allah lettii mo, Allah lettirii mo nunɗal, sabu o heɓii ko o foddi. Si Allah yaafike mo, ko Allah tagi mo, Allah ko jon yaafuyee, yurmeende makko nden no yaaji. En alaa e keerande Allah inna o ko bee o lettee. En felitataa ɗum wonde bee o lettee. Enen non, mo waɗi ko boni, wa sifa ɗin bakkaatuuji, o maayi, bakkaatuuji njani, o maayi, o tuubaali, en hulanay mo, inne, o no tanƴinaago ko Allah letti o. Kono non Allah no waawi mo yurmeede, en felitataa wonde o lettete. Mo waɗi ko moƴƴi, ko o waɗi ko moƴƴi haa o, en wi'ataa pellet oo ɗoo malaama, pellet oo ɗoo ko naatoowo aljanna. En jortanto mo non inne, ha, mo waɗi sifa ɗum ɗoo, no tanƴinaa oo ɗoo o naatay aljanna. Oo ɗoo Allah yurmete mo. Enen ko fellitanten wonde naatay aljanna o ko ɓe Nelaaɗo tuggunoo honndu e mum inni ɓee ɗoo ko ɓe yimɓe aljanna. Ko felliteten kadi naatay yiite wo e nder mayduɓe e liimaanu ɓen, ko ɓe Nelaaɗo tuggunoo honndu inni ɓee ɗoo ko yimɓe yiite. Ko lutti kon, si tawi tun on tigi maayi, tawi o maydi e liimaanu, fii o maydi e bakkaatuuji ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi, en wi'ataa oo ɗoo ko neɗɗo yiite, maa o luttoye ka yiite. Ko ɗum senndi en enen e maɓɓe. Kamɓe non naa non, o sifike ɗoo e tugaale, maa ɗum lasliiji, maa daƴƴe, maa binndeeje, finnde maɓɓe nden e laawol maɓɓe ngol. Yo Allahu dandu en fiɓugol ko ɓee ɗoo fiɓi ko. قال المؤلف رحمه الله: والمستور من المسلمين من لا يظهر منه ريبة. O wi surriiɗo e nder julɓe ɓen, ko mo yaltitaali immorde e muɗum ko sikkintinni yimɓe ɓen. Ɓe almastur, yoni en annda, o ko no way he, enen en waawa anndude, ani, hay si tawi himo waɗde goɗɗum, himo suuɗaade waɗa. Kono ɓay enen mo feññinani en ga, mo arde juuliden. Si hoorugol ari, o hooray. Si zakka fewndike e jawdi makko, o ittay. Oo ɗoo ko surriiɗo. Ko woni e waɗde nder ton bakkaatuuji hakkunde makko e Allah ton, ɗon ɗo en accidi mo e Allah, en wona tawigol en weƴƴitoto yurno nder ton, nder ton, ene ko honno o jokki, ene si woni jemma, est-ce que o yaltay, e ko honno? Coko cokonno ton, inna waɗay e caméra surveillance e hoore makko. Naa non. Si tawi noon riiba feeñi, maana, eyi alim o alaa e juulde. On to kaari woni, imo ɗo do. O nawno o, o woye. O alaa noon arde ka juulirde. Est-ce que ono juulude? Ɗo riiba ari. Suumaye. I ama goɗɗo yi'no ko ndaara do kaari men, yimo ñaama ñalawma. To si o nawna. O nawna. Sifa ɗum ɗo, riiba on yaltiti. Kono noon fiɓugol tun, cokka ene he, ndaarale o, ɓay mi yii mo yaara ɗo, ko baar woni nder ley ɗo, ko ɗon o yahi yargol. Ah, ko yargol o yahi. Ha, o miɗo yiya, himo yaara ɗo, ɗum noon ko sonnaaɓe yeytooɓe woni ɗon, ko ɓen o yahani. Na ɗum de wiya. Qawluhu, jooni sharh laɓɓingol ɗum ɗo, o wi, qawluhu, "Wal masturu min al muslimina man la yadharu minhu riba." O wi, "Al aslu fil muslimi al adala." Lasli on e julɗo ko wonde ko o nunɗuɗo, ko o moƴƴo, ko o feewuɗo. Ko ɗum woni lasli on. "Wala tusi'u dhanna bi akhika al muslim." Wota bonnu jikke ma ɗen e musiɗɗo ma julɗo, sikka mo sikke bonɗo. Ono boni. O en ko jeenugol tun jokki. O ko yargol, o ndaaru tun, ay ton ɗin no wojji, o yaray. Ta ndaaro o ko ɗum anni ko. O, ɓe, ta ndaaro ko ɓe buumi ko. Ɓe ko bomɓe, ko yeeytotooɓe. Ta bonnu sikke ma ɗen, jikke ma ɗen e musiɓɓe ma julɓe ɓen. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, inna ba'da adh-dhanni ithmun, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'da." Hey ko onon yo julɓe. Allah wi, hey ko onon yo gomɗinɓe. O noddiri en innde gomɗinal, innde julɗankaagal. O wi, "Ijtanibu, woɗɗitee, kathiran, ko ɗuuɗi, min adh-dhanni, e sikkeeji." Sikkeeji buy terteeɗi. Ta on mahu ñaawoore hoore majji. Terteeɗi inni, "Ah, min mi annda, may feeñana Allah, mi fellita." O wi sabuna yoga e sikkeeji goo mo gollitiri ko bakkaatu o heɓata. Yoga e sikkeeji goo ko bakkaatu woni ton. Ko waɗi a sikkay ɗum tawa jaka na ɗum. Si a sikki on tigi ɗum, tawoyina ɗum. No gasa a ño'ino mo. "E, anndi ɓen ko ñanneeɓe. Anndi on naaɓi halal. Men ɗo men nani ɗum. Anndi ɓen wo ko huunde kaariiɓe. Anndi wo ɓen ko daaleyankeeɓe. Anndi wo ɓen ko yette sooɓe non. Anndi ɓen ko ɗum." Ɗin sikkeeji buy maha non ñaawoore hoore ɗum, al mu'adat, waɗa ngayngu e konnaaguuji e ɗalgol e ɗumannagol e hoore ɗum. Tawa so a lanndike mo ene, honɗum woni dalil ma? Ah, ɗum de on nani no wowle. Dalil on fof ɗum. Min an ɗum no wowleede koy. Ya akhi, wonaa ko wowlaa kon fof woni goonga. Wota bonnu sikke ma ɗen e hoore musiɓɓe ma ɓen. Wa qala alayhi salatu wassalam, o wi, "Wala tajassasu," wota on ñukkondir. To ko ɓe ta ñukkondirgol wani, mo ɓe ɗaɓɓutugol ellaaji oya, bakito, e immina, espion ɓe oya, ndaara ni ko o woni e waɗde. So a ɗum anni ke anndina mi nani. Tajassus ko ɗaɓɓutugol coke coken no wiƴƴito ellaaji on tigi. Wota on wiƴƴitondir ellaaji. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Wota yoga e mooɗon ño'u yoga. Ightiyab, al ghiba. Laaɗo maakani en ko honɗum woni ghiba, honɗum woni ñoore. O maaki ko nde jantotoɗaa siɗɗo ma on, ella mo o wondi e ɓaawo makko, kono si tawi himo ɗon, sa wowli ella on, o seytinay. Acca haa o yaha, wowla non on ella. Moƴƴa, he ɗum no waɗeede hannde. Ɗum noon ko ɗum woni bonbon on. Ma ataya. Anndi kaari ko, yiyandi kaari no waɗi hunde kadi. Yo, hi, hara noon on mo wolanta kadi, kadi mo faala ya ɓeydu. On, ɗum ko seeɗa annduɗaa e on. On, he, jooɗo ɗo noon ɓe wowla. Kono iwa e o, no cikko e o. No iwa e o, no cikko e o. Allahu musta'an. Tawa ñoore nden, ma wowlugol ellaaji on tigi, ɓaawo on tigi, ko dagotoowo, ko gootel e piiji ɗiɗi. Si tawi on ella makko ɗon, ella on hattata e makko, no gasa ka kontamani woɓɓe goo, ani no waawi ƴaŋoyde woɓɓe goo, hara ko finde, jooni ko shi'aajo, jogi finde bonde. Himo suuɗaade noon saaka ɗum hakkunde yimɓe ɓen. O ɗo, si a wowli e ɓaawo makko, ina ndaara, rente o de, o ko shi'aajo ni, o ko finde ɗum ɗo e ɗum ɗo jogi, ɗum ɗon no dagi. Ko waɗi si boneeji ɗiɗi ardi, ko ɓurɗo fandude on ƴettete. Surrugol mo ɗon, acca ɗon, hara wowlaali ellaaji makko ɗin. O bonna piɓle yimɓe ɓen. Haray a ƴetti ko, a ƴetti bone ɓurɗo janɗude on, a accii ɗon ɓurɗo fandude on. Ɗon goo. Ɗimmun, i lanndaama laaɓal reedu. Si goɗɗo lanndike ma jooni mo faalaa ƴamude jiwo, kanko o anndaa jiwo on fes, o anndaa mawɓe makko ɓen. An non, hiɗa anndi maa ko on siɓɓe, maa ko non woni kawtal, maa tiga yo anndi fii makko. Aji ton ɗi tawata ɗii ɗoo. Ɗii ɗoo, ya anndi, si o anndii jiwo on no wondi e ɗin ellaaji, o jommbataa mo. Kono mi faala lanndaade, no faala ƴamude jiwo kaariijo. Honno annduɗaa e makko? Honno annduɗaa e mawɓe makko ɓen? Jooni ɗa anndi o jiwo ko aagoowo. O faalaaka diina, o juulataa, o no jogii ɗi ellaaji ɗiɗo, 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 ɗiɗo. O tawi, "Ah, non, problème alaa, non, manne tun, sikki tun, jiwo on alaa problème." Eeyi, ka wiyete non alaa problème, hara problème no heewi toon, tew, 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 tew. Ko tuma feƴƴoyi, inna non, min miɗo annduno, kono mi taw si mi wowli, wonay ɓe inna jooni ko ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Ɗo ko ya wowla on ti ko woni kon ta ɓeydu non. Ma si ko noon kadi suka, goɗɗo ini ma, "Ah, o suka kaariijo ɗo, o ko mo Tenimile, menen, min annda menen kon ɓe maamu, min anndindira ko nii tun ɗo, meɗen yiya mo ɗo nii tun, mi annda o, jooni noon o wii mo faala jiwo amen." Anndi dewgal no weli waɗde kono wela ittude. Ko honɗum annduɗaa e o? Anndi noon o yaray, fiimay, juulata, ko puyɗum. Fangare na, non, problème alaa, ɓen ɓe Tenimile, an annda ko ɓen, docteur en anndi ko ɓe Tenimile anndi ɓen. Ah, na problème. Yahoy noon on tigi wuntoyo, o yahoy en, hii. Tawa hino kono lanni, ko ɓuuɓata ko lanni no yowlaade. Ɗo ko ya wowlu ko annduɗaa kon. Jooni noon, si a encouragé mo e hoore ɗum, so tawi jikkuuji goɗɗi goo hara elan ton kono ɗi waawi muññaade, na mo wonde ɗum. Kono min ko mi innata ma wakkilo tun no gasa. Fur et à mesure ko woni ton kon no gasa ka changeoy. Ma ko on tino faala gollude e makko, ɓanna mo takko muɗum fii gollugol e jawdi. Hiɗa anndi noon o wonaa hoolaaɗo tan ka jawdi few. Ɗon kadi tam suuɗu ella makko on inna jooni haray mi ño'u mo ɗo e baa makko, o alaa problème, o ko hoolaaɗo. Taw no ɗa anndi ko neɗɗo dugulaajo. Kono ko lutti kon, ellaaji ɗi tawata ko hakkunde makko tun, kanko tun e Allah. Lasli mum ko ya surru. Toroɗo Allah yo Allah fewnu mo. Ta haɓɓito a ɗin ɗon ellaaji a wirtay ɗi yaltina e kene pettan. Ko ɗum waɗi o wii ɗo kanko, o anndina, o wii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iyyakum wa dhanna." Mi rentini on sikke, miɗo sanƴini, miɗo sikki, ha, ii, ɗum ɗo no waawi wonde. Fa inna dhanna, anndu sikke, akdhabul hadithi, ko ɗum ɗo ɓuri fenugol e yewtere fof. Yewtere fof ko wi'ugol mi tanƴini, miɗo sikki, hii, no wa'itanammi. Fenaande nden fof ko ɗon hatti. Ay, sa faamaali, ko hadithu nafs, yewtugol wonki muɗum, miijo tun ka wonki muɗum, "Ah, wa jooni o waɗi huunde kaari." Ay, ka o yalti. O, ko huunde kaari on e waɗde ton. Maha ɗon. Woodi woɓɓe sikkitiiɓe, "Ah, si ɓeyngu mum yahi ka woni kala ka yaari." Ɓe haqqille mum ko woni tun, o ko worɓe yahani. Wa jooni o, wa jooni worɓe njowono e hoore o. Sikkitoo tun, sikkitoo tun, sikkitoo tun, ɗum ɗo wi ɗum akdhabul hadith. Ɗum ɗo woni ɓuri, ko ɓuri fende, woni ɓuri wonde fenaande. Tan miijo tun ƴettiraa ɗum ɗon, wa ko non woniri. O wi, "Wasta'idh billahi," moolor Allah e o sowonsingo seytaane, miijagol piiji bonɗi. "Wa ahsini dhanna bi ikhwanika al muslimin," moƴƴin jikke maa ɗen e ɓe musiɓɓe maaɗa julɓe. Tawi ɗo ko sikkugol tun hara preuve wo alaa. Kono no waawi wonde hara sikkeeji goo no jogii preuve. Na ɗum wona e wowleede. O wi, "Fa idha thabata laka," si tawi tabitaniima noon, "anna hadha al muslima," wonde oo ɗoo julɗo, "alayhi mulahadatu," yani mulahada no hoore makko, yani no woodi ko o yi, no woodi ko o yiira, no woodi ko o anndira e ellaaji. E ɗo hannde kadi wonaani tun sikke. Ya, preuve no woodi, imo waɗde zina. Preuve no woodi, imo waɗde ɗin piiji bonɗi. Preuve laaɓuɗo no woodi. Honno watta? Ko yana mo ka Facebook. O wi, "Fa innaka tunasihuhu sirran wa tasturu alayhi." O wi ko ya laaɓan mo reedu e gunndoo, surraa mo. He, ɗum ko aɗo Facebook yaltude. Hein? Jooni noon ko yo, ko suuɗagol arrestira mo haa gayna, Publier. Naa non. Kono ɗum ɗo fof ko bakkatuuji ɗi tawata bone mum on ko e hoore waɗɗo on tun hattata. Toujours, boneeji, bakkatuuji tawata yawtoyay waɗɗo on. Taaro yimɓe ɓen fof ɗin non ko haɓeteeɗi. Sirran wa alanan. Sirran wa alanan. Amma bakkatu wonɗo beru waɗɗo on tun, lasli mum non ko yo surre. Ko ɗum waɗi, qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, "Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Mo surri julɗo, sa yini surrugol, ko suuɗugol ella makko, ko anndugol ella makko haa gayna, kono hara lancitaali, saakaali. Fanka tun wona ber hakkunde maɓɓe. Mo waɗi ɗum ɗo, ko Allah yoɓirta mo kañum kadi, Allah surray mo kanko tigi, gila ka aduna ga ellaaji makko ɗin hara o yaltintinnaali e yimɓe ɓen. O surray mo kadi laahara hara wittaali mo yeeso yimɓe ɓen. Ko ɗum ɓe wi'i, "Law takashafna lama tadafanna." Si mo bee e men anndino ellaaji oya ɗi fop, o wi, fure waalton ɗo hara goɗɗo surraali mo. On, min miɗo anndi fii on. Mi yiyata fii on wattingol few. O gasa, hay juulugol, si woɓɓe feƴƴiino, buy yaltayno. Kono Allah moƴƴi e meɗen o surri. Boneeji buy, tentini so on ti laawol aranol ɗimmum, o waɗaali ɗum jikku makko. Ka lasili Allah surra on tigi. Ko si on tigi yehi jokki, jokki, jokki non, wonde Allah holla non, wirta mo holla e yeeso yimɓe ɓen fof. Kono ka lasili, Allah subhanahu wa ta'ala ko o sittir, ko heewɗo surrude. Idan ɗo, ko ni si tawi musiɗɗo ma waɗi ɗi boneeji. Ɗum Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki nokku goo, mo Allah jarribori ɗi piiji ñidduɗi, o faandi ko zina. Yo surru hoore makko, o tuuba, o toro Allah, yo Allah yaafo mo. Kono noon waɗa waɗito, waɗa waɗito, waɗa waɗito. Ah, no gasa Allah jarribo on tigi tun, wi o ya peñe. No waawi. So ko goɗɗo o heɓi kon, imo wowti noddugol rewɓe, wowla piiji ɗumanniiɗi, ɓeyngu makko nokku goo, kanko mo nokku goo. O faytoyi, o noddoyi numéro ɓeyngu makko on, sikkude ko oya. Ay, o fuɗɗike wowlude ɗin piiji, nodda inɗe ɓattinirɗe, weltinirɗe. Ɓeyngu makko anndi, ha, o falju. Kañum kadi change voix. He, ɓe yewti ɗon, ɓe yewti non, ɓe yewti. Haa ka sakkitoode, o innoy ko min kaari goyi. Honɗum? O kupi. Bi maana Allah subhanahu wa ta'ala, e moƴƴere makko nden, yurmeende makko nden, a watta bakkaatu la première fois, o wirti. Mustahil. Tagriban. Hewa. Kono so a jokki, a jokki, a jokki noon, tentini a waajaama, a laaɓanaama reedu, jokka ɗon ko heewi kon Allah, Allah wirtoye. La tafdahhu, wota wirtu o siɗɗo ma. Wa tushahhir bihi fil majalis, e yaltintinna mo, shahara, lollina mo, ka jooɗa toon, yo, kaari no waɗi hannde goɗɗum. Min miɗo anndi koye miɗo tawano. Hannde ko kaari geri kon. Ene a nani kaari no nanngida e kaari, a nani ko kaari waɗi kon. Eh? Kala ka tummodira, sago ma ko an atto junjude ɗum ɗo ine. Honɗum mi hari mi nanaali? E, awa heɗo ɗo. Menen ko ni, awa acci mi heɗini ɗo haala ka. Acci mi holle ɗo. Subhanallah. La tushahhir bihi fil majalis. Wota won e saakutugol ɗum ɗon kala ka jooɗa. Ɗum ɗo wari ko majalis, ƴoono ko ka mawaqi, ka siteji, woni saaku ƴetta ɗum ɗo partage. Awa, mo ɓe jonna, mo sendita, mo ɓe jonna gokku. Bal alayka an tunasihahu, bal ko waɗɗi ma ko ya laaɓan mo reedu, sirran e hoore gundo, ma sitri, ma satri wondude e suuɗugol, ma satri alayhi wondude e suurugol mo, hara anndinaali yimɓe ɓen noddaama noon, waajoɗaa mo, an tun kanko tun. Ɗum ɗo woni ko haani ko. Qala al muallif rahimahullah, wa kullu ilmin idda'ahu al ibadu min ilmi al batini lam yujad fil kitabi was sunnati fa huwa bid'atun wa dalalatun, wa la yanbaghi li ahadin an ya'mala bihi wa la yad'u ilayhi. O wallifiiɗo on addani ɗo kadi masala goɗɗo goo, yaltani en ga. Surrugol musiɗɗo mum julɗo. O masala ɗo, fahin ko feddeji ɗi Allah jarribori l'islam. Ukkitiɓe ka l'islam, kono sa ndaari nder, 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 a taway ko l'islam wi kon e ko ɓe woni kon na gootum. E nokkeeli buy. O wi ɗo, kala gandal, kullu ilmin, na almin, ko ilmin, kullu ilmin, kala gandal, idda'ahu al-ibadu, jiyaɓe nodditingal gandal, min ilmi al-batini, e gandal ko wirni, gandal gundo. Lam yujad, ngal gandal ngal ala fil kitabi, ka deftere Allah, was sunnati, ngal ala ka sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa huwa, hare ngal gandal nodditangal ɗon, bid'atun wa dalalatun, ko sincangal, ko majjerewal. Wala yanbaghi li ahadin, hanana hay goto, an ya'mala bihi, ndo gollita ngal gandal ɗon. Wala yad'u ilayhi, wota noddu kadi yimɓe ɓen e faade ngal gandal. Ilmul batin. Walli fi ɗon o laɓɓina en ko honno woni ko faanda ɗon. No woni feddeji goo, hiɓe wi wo diina kan ko pecce ɗiɗi. Koko yaltiti ko feeñi kon, ɗum ko fi yimɓe. Enen ko men ewnaaɓe. Minen men ewnade, ɗum ko biro amen, minen ko men ewnaaɓe. Onon taalibaɓe ɓen, on tewto ɗum. So tawaama yewtere sifa ɗum, woɓɓe landa ɓen, "Ah, karama ko en, onon noon, men nani on jombi njeenayo." Ɓen, "Hi, hi, menen ɗum ɗon noon, onon taalibaɓe en, humiɓe amen ɓen, on ɗum ɗon taw ƴettu e juuɗe amen de. Ɗum ɗon ko fi amen menen, men ewna." Gonga ɓe ewna. Hombo men ewni? Joni zahiru on ko fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ɗo woni zahir. Batin on ko wonde neɗɗo on no heɓa gandal, masa hakkude mum e Allah tun, Allah ina mo an beru ma, ɗa wawi jombude 50, na probléme, on ko beru ma. Ɗum wiyete ilmul batin. Mahin, waɗɗo sharh o, o laɓɓina en ko ɓuri ni. O wi'a sharh, o wi'a ilmul batini, gandal ko wirni kon, ɗo fandaka ilmul batini ɗo, ko wiyeten kon karama ko batini. Na ɗum woni ko fanda ɗo few. Karama ko batini golle mum ko feere. O ilmul batini kadi ko fannu goɗɗo go. Karama ko batini ɓen non ko mbileyagal jokki. Ɗo non ko madhabuji mahuɗi, diina muɗum, ƴetta diina muɗum, inna menen, men yeeta ɗum ɗo, menen ko hakkunde amen Allah, men ƴetta e hakkunde amen Allah direct, wona wigol ko rewi to e nulaaɓe, annabaɓe, non, non, menen, ɗum ko taaroyagol, menen ko menen Allah direct. Joni noon ko taaroya rewnoya e nulaaɓe ɓen to adda ga, ɗum noon ko fi onon ɓe wawata humpondirde Allah direct ɓen. Ko ngal gandal wona e wolde fi mum. O wi ɗo ilmul batini inda al batiniya, wo gandal o batini ko wirni kon ka ɓe batiniyankoɓe min al ismailiya, jeyaɓe e ismailiyankoɓe, ɓeɗo ko fedde e chiaɓe. Ɓe tawata hay chia ɓen no wiɓe ko ɓe heferɓe. Wa gayrihim e woɓɓe go, ɓe wona ismailiya, allazina yaquluna ɓen ɓe no wi'a, inna lin nususi, tabitino wodan ɗe ƴi'e ka Alqur'an e ka Sunna, no mari zahiran wa batinan, ko feeñi e ko suuɗi. Al batinu ko suuɗi kon la ya'rifuhu, andata ɗum ɗon illa khawasuhum, so wona hertiɓe e maɓɓe ɓen. Ɗon ko daraja, so a hewti ɗon si anda kon ko wirni ɗon. Wa amma zahiru, amma ko feeñi kon, fa hadha inda al ammati, ɗum ɗon ko fi yimɓe ñinalaniɓe yimɓe fow on. Yaquluna heɓe inna, jente ɗon ndaron ko honɗum woni zahir e batin. Ɓe inna al muradu bis salati ad-du'a'u. Ɓe wi ko fanda si innama as-sala wa aqimu sala, ko fanda ɗo wo ko du'agol. Faman da'a faqad salla. Si tawi on tigi ari kanko tun, o du'ike o du'aji maɓɓe ɗin, haray o juuli. Wona nde julde nde annduɗen ɗo noddinantede are juule ka juulirɗo. Laysa Salawatil khams, laysa al muradu as salawatil khamsi. Wona ko faanda ɗo kamɓe salatu on ka maɓɓe, faandaka ɗon ɗe julɗele ɗo jowi. Wa salati nafilati, e julde nafila. Na ɗum kamɓe. Ɗum ɗon ɗe julɗele ɗo jowi, ɗum ɗo ko zahir, koko feeñi kon. Ko suuɗi kon, ko du'aaji maɓɓe hertiiɗi ɗin. Wa yaquluna, hiɓe inna, al muradu bi zakati taharatu nafsi wa tanqiyatu nafsi. Wo ko faanda e zakka on, wona yaltingol jawdi 2,5%. Ko faanda ko laɓɓingol wonki mum kin, taharatu nafsi wa tanqiyatu nafsi, fof ko woɗum. Laɓɓingol, suɓugol, itta toon kala ko ɗuman no lutta ko wonki laaɓuki pos. Ka no laaɓi wonki, o hewti daraja ka tawata hannde kadi o watta bakkat. Mana, kamɓe si ɓe inni jooni wonki kin laaɓi, koye mana jooni ko waɗay ko faala o, ɓe inna jooni on tigi hewti darajatul yaqin. So hewti darajatul yaqin, kanko hannde kadi kala ko faala o waɗay laaɓuɗo pos. Sa wi on ɗo ina, "Non, non, menen ɗum ɗo, min yetanoma ɗum ɗo, menen ɗum ɗo na probléme telen amen." O yara e beere, yeeso taalibaɓe makko ɓen. O ina ɗum ɗo na probléme, menen ɗum ɗo, min degi na min hewtude to yagin. Ɓe ini mana mum, kamɓe dewe ɗen ko haa e nokku goo, sa waɗde dewe ɗen haa nokku goo, haa woni jooni a woni fellitanaɗo. Ande kay c'est fini, lanni. Ɗo hulatu suufiya kadi no naatori ɗo. Hulatu suufiya kamɓe kadi ko ɗum ɓe wiyata. En aroya jooni, so tawi o addaali ɗum, en adday. O wi, "Wa laysa al muradu zakat al mali." Kamɓe ɓe faandaaki ɗo ka wirni toon ittugol zakka on, wona ittugol jawdi e wi'aani ndin ka nder, e nder zakka on, e nder jawdi wi'aani ndin. Wa yaquluna, hiɓe inna, "Al muradu bis siyami katmu asrarihim wa madhhabihim." Wo kamɓe ko faanda ɗo hoorugol ngol, ko fankugol, katmu, ko suuɗugol fanka fii gunndooji maɓɓe ɗin e laawol maɓɓe ngol, hara wolnaali hay gooto. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo, hum yusammawna, hiɓe inne, bil munazamati sirriya, ɓe inne organisation ji suuɗiiɗi. Waɗi kamɓe ɓe feeñata ko e gunndooji. Wa yaquluna, hiɓe inna, "Al hajju ma'nahu adh-dhahabu ila mashayikhihim." Wo ko wiyete hajju ko yahugol juuro ceernooɓe maɓɓe ɓen. "Wa laysa al muradu adh-dhahaba ila baytillahi lil hajji wal umra." Wona yahugol ka suudu Allah ton waɗa hajju ma umra. Qawluhu, konngol makko ka o wi, "Wa huwa bid'atun wa dalala." Ay, al qawlu bi ilmi al batini, konngol wi'ugol wonde gandal wirningal no woodi, bid'atun, ɗum ko bid'a, fi diini, ka nder diina. Andano kala. Wa dalalatun, ko majjinanu kadi, anil haqqi, ga e goonga. Pottina on tigi goonga ka nawiramo nokku goo, goonga majjiramo few. Wal ilmu la yahsulu illa bit ta'allumi ala al ulama'i rabbaniyin. Gandal heɓorta sina janngugol e juuɗe karamokooɓe, karamokooɓe hulooɓe Allah, e ɓe Allah elti ne'i okkori gandal. Argol tarbino e juuɗe ɓen, helta koyɗe yeeso ɓen ɗon, ƴetta e kundule maɓɓe. Ɓe janngina on tigi wi ɗo, ɗum ɗo on tigi wi'a, ɗum ɗo jannga, ko ɗum ɗo ni gandal heɓorta. O wi, "Wa li hadha yaqulu Ibnul Qayyim rahimahullah," ko sabu Ibnul Qayyim no wi'a, ka nuniya makko, "Wal jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani. Nassun min al-Qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alimu rabbani." Wal jahlu, majjere, da'un, ko ñaw. Qatilun, warayngu kadi. Ñaw warayngu. Wa shifa'uhu, ko sellinta ngu ñaw ɗon, amrani, ko piiji ɗiɗi. Fi tarkibi, ka aggindirgol ɗi, muttafiqani, hiɗi fotti kanji ɗiɗi, kuma wonata e ɓaawo kuma. Ɗum le, ɗin ɗon piiji ɗiɗi, ñawndayɗi majjere, nassun min al-Qur'ani aw min sunnatin. Ko ƴi'al immorde al-Qur'an, jannga ƴi'al ngal, faama. Ma hara ko hadith Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗiɗo noon, kanji ɗi tun kadi, an tun kanji ɗiɗi tun, a wawata faamude. Wa tabibu dhaka. Jooni hino lekkele ɗen. Kono an tun jooni, si an tun a nawniiɗo jooni, a immike ɗo a yahi, a tawi pharmacie no udditi. Lekki ellen fof no toon. Kono pharmacien jo on alaa toon, docteur jo alaa. No gasa si a ƴetti ɗon lekki, a huutori, wontane ñaw. O wi, "Wa tabibu dhaka," wonon ñawndoowo ɗum ɗon on, docteur jo ɗum ɗo on, al alimu rabbani, ko ganndo allayankoojo, maanaa ganndo janngirɗo fii Allah, janngindirayɗo kadi fii Allah, mo Allah anndini, mo Allah wurti, mo Allah laɓɓini, fii yo ne'u yimɓe ɓen, janngina ɓe. Ko on ɗon, on ɗon ƴettante noon ɗee ƴi'e Alqur'aana e ƴi'e Sunna, firane noon, holle ko ɗum ɗo ko honɗum firi, ɗum ɗo ko honɗum lanndi, ɗum ɗo ko honno faamirte. Kono wi'gol jooni an tun a janngina e hoore ma. Ni yimɓe suufiyankooɓe ɓe jotto ɓe ina kamɓe ganndal ngal cippike e maɓɓe. Taw mara karamoko, hombo woni karamoko ma? Hara alaa karamoko. Ɗin jogii ɗum jooni, ɓe yaltitiri ni, jooni no wi minen ko ɓe mahdiyankooɓe. No waajo. Hombo woni karamoko mum? Hay nokku jannga, hay nokku. Wo kañum, e ɗum ko ni funtiri e maɓɓe. Ɗum ko ni yaltitiri e maɓɓe. Ɗum ko haala noon, ko fenaande. Si tawino ɗum ganndal no yaltitirano e goɗɗo ni nala ni hara o janngaali. Hombo handuno e muɗum, ɓurno handude e mum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko duuɓi jelu o janngi? Duuɓi 23 mo janngude. E juuɗe hombo? Omo woni karamoko makko? Jibril alayhi salam. Sahaba ɓen, ɓe, na ɓe janngu. Ko honno woni ɓen yimɓe moƴƴuɓe fof, al qurunul mufaddala? Ɓeeɗo a'imma arba'a, Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad. Ɓe wona ɓe janngu. Imam Malik no jogii karamokooɓe 100. Bal no ɓuri, kono ko ɓen ɗon o ɓuri waɗde lisminaade. Jooni ko honno ɓen ɗon kañum ɓe janngirta, ɓe tampa, ɓe ɗumanno? So a ndaari kala ganndo, kala ganndo ka l'islam, wiyaaɓe ko annduɓe ɓen, so a ndaari biographie makko on, ɓe yettoma o janngu e juuɗe karamokooɓe ɓen ka leydi makko ɗon, o feri, o yahi nokku kaari, o janngu, o yahno kadi o janngu e juuɗe kaari, o yahno fottoy kaari nokku to, o ƴetti huunde fannu kaari e juuɗe makko. Anan tawa ɓe na, awa waalto mo finoy, tawi o woni ganndo. Abadan. Kono suufiya, al ghulatu suufiya, wonaa suufiyankooɓe ɓen fof, kono no woodi goɓɓe feƴƴintinɓe e wiiɓe kañum yalta tun maƴa nde wootere malmal tawi na kañum, awa, kañum hollaama piiji, huncanaama piiji, ɓe na al mukashafa. Kamɓe piiji ɗi fof ɓe yaltani ɓe, kala o heli mahfuusi ɓe ndaara ɓe waɗa ni. Ko tan ɓe woni ƴette ganndal ngal. Subhanallah. Ibnu Qayyim ni ganndal naa non. Ganndal e hino Alqur'aana, hino Sunna, kono ko hombo wawma ɗum ɗo woni ñawndiigu ngu. Kono ko hombo hollete ko honno ñawndorta ɗum ɗo, ko o karamokoojo mo tawata no faami, no anndi, Allah waɗi mo annduɗo ne'oowo. Hada huwa al ilmu, o wi ko noon ganndal ngal. Laysa al ilmu bi dhawqi wal ilham. O wi ganndal wonaa wi'gol ko dhawq. Dhawq ko ɗum wi'gol jooni, kañum heɓi ilham ma, e hoyɗi, waɗaama ilham, e cippike e mum, funti e mum. Na ɗum woni ganndal de. Wala ilmi al batini, wonaa kadi ganndal anndu wi'gol ko ko wirni, no anndi ko wirni. Alladhi inda al batiniya. Innama al ilmu ma jaa anillahi wa rasulihi. Anndu ganndal ko ko iwi ka Allah, maa ko iwi ka Allah on sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma qalahu sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E ko sahaabaaɓe Nelaaɗo maaki konnguɗi maɓɓe ɗin. Hada huwa al ilmu, ko ɗum woni ganndal ngal. Wa ma kharaja an dhalika fa huwa jahlun wa dalalun wa laysa ilman wala huda. Ko yalti e ɗum kon tawinaaka Alqur'aana, wonaa sunna, wonaa maakuuji ɓee sahaabaaɓe ɗoo, haray naa ganndal dey, haray ɗum ko majjere, haray ɗum ko, yani ko jahal, majjere, dalal, wonaa ganndal, wonaa peewal few. Ya, goɗɗo no ari no wowlana en piiji, adda qissaaji, wowla piiji ɗi tawata, so a anndi ko hii, ko honɗum waɗi ɗum, waɗa fatuwaaji. Hannde ni, goɗɓe woɓɓe noddi mi ɗo wonɓe Linsan. Acca hakke, mani wonde mawaajuuji ɗin bee ɗi waɗi e dabt ko waɗi. Hannde, wallahi, goɗɗo noddi mi, o wi ko Linsan o woli hoɗo ngon. Linsan, na Linsan saranta, o Linsan men on ɗo. Wo sonnaajo faatike ɗon, ɗe balɗe ɗo neeɓaali hay seeɗa. Mo alaa e dewgal. Wo, no o wiiri non kanko. Wo ɓay ɓe surrii mo, wo qaburu ndun sumi. Yiite yalti ka qaburu ɗon sumi, sunni takko ɗon fuu. Konngol makko ngol kanko de ko selem makko. Wo karamokoojo no ɗon, o wi wo kala yahunooɓe tawa surrugol ɗon, ko yo ɓe hooru balɗe 12. Honto ngal ganndal iwi? Ko sifa ɓen o woni wowlude ɗo. Woni darotooɓe tun, maƴa malta nde wottere cidik, ina woni karamokoojo. Anndaaka no ɓanni deftere yeeso goɗɗo goo janngi. Ay, ɓen, koni dokkal Allah ngal no ɗuuɗi. He, dokkal Allah ngal no ɗuuɗi, kono ko sa addi miran hunkun, si goɗɗo waɗa ɗon goɗɗum ko yi'e. Wallahu mustaan. Wallahi, ɗum ko hannde wonaa hanki. Hannde goɗɗo noddimi wolanimi ɗum. Subhanallah. O wi o kanko jooni noon ko honno ɓe watta? No hawni. Qawluhu, "Wala yanbaghi li ahadin an ya'mala bihi wala yad'u ilayhi." Haanana hay gooto ka o gollitira ɗin ɗum. Goɗɗo ara tun wolane ñaawooje taƴe ni sifa ɗum ɗon, ina ma ya hooru balɗe 12. Fii honɗum? Jooni, ko ɗum min ɓe min jooni ko qabru on, si tawi woni ko goonga. Si woni ko goonga, ɓay piiji buy no wowle ɗum, ɓe ina qabru on sumuno, wano ɗum ɗo hara ko fenaande. Sen farli wonde yiite yalti ka qabru, sunnita ko ɗon fof. Ɗum ɗon wonata pellet wonde o ɗo ko malkisaaɗo, wonde ko kanko sumi. No wawi Allah jarribo tun yaltina yiite ngen dow ga, fii yo yimɓe ɓen, yo ɓe sikku goɗɗum harana ɗum. No wawi, no wawi hara ko kanko tigi, hara ko lette, immorde, hara ko lette. Allah no wawi, Allah no letta e qabru, no nemina e qabru kadi. Fii qabru ndun sumaali, tindinaali wonde wonɗo ton on ko malaaɗo. Fii qabru yalti, e yiite yalti dow ga, tindina wonde wonɗo nder ton on o sumii goy. Ɗum ko huunde wirniinde hakkunde Allah tun, ko Allah tun anndi o wonɗo ka qabru ɗo himo letteede ma wala ka letteede. Ndaare Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o rewi e qabruuji buy, kono ko nokku gootum Allah holli mo e qabruuji ɗi, o inni, "Innahuma la yu'adhabani, wa ma yu'adhabani fi kabirin. Amma ahaduhuma fa kana la yastanzihu min bawlihi, aw la yastatiru min bawlihi. Wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima." O rewi, o wi, "Ɓee ɗo ka qabruuji ɗo ɗiɗo, ɓee ɗo hiɓe letteede. Ɓe lettiraaka noon fii huunde mawnde dey. Goɗɗo e maɓɓe, kañum laɓɓintinnitanoo ko e coofe mum. Ma wirnataa ko sino soofude, hatta yaltinay tun ka ɗuman ni o sorta e anten on saaka ɗon, nangala mum yaha. Honka watta ka saaku. Fittataa, lootataa." O wi oya kañum ko baddi, ko kala ka haala bonka woni ko o ƴettu ka o naɓa, o junja, o saaka. Almuhim, shahid on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hay kanko e hoore makko o annda ko wirni kon ko watte ka qabru, si wonaa beru ko Allah holli mo. Donc en waawata ñaawude ɗum ɗon. Kadi sen farli wonde oo ɗo, o letta ka qabru. Fii awa jooni ko bakkatu ko wanno kon. Yalla ɗum no haray no waɗɗina surroyɓe ɗon ɓe wonde ko ɓe horu balɗe 12. Ani fewndo ɓe lettirte. Ani fii ɓe surri mo, naa ɓe surru mo no. Si julɗo maayi hakkunde yimɓe, hay si tawi mo jogii bakkatuji, naa en surru mo. Allahu musta'an. Ko jahal. Jahal. Bal accu yajibu alhadaru min hada, no waɗɗi kan rentagol e ɗum ɗo. Li annahu min nazagati as-sufiya. Sabu ɗum ɗo koye pooɗalle wippitalle suufiyankooɓe ɓen, faaleeji maɓɓe. Wa shatahatihim. Fayin ko e noone, e penaale maɓɓe, e nooneeji, naamuuji no ɓe rewirta non Allah. Nazagat, nazg, ko pooɗan, inna shaytana yanzagu baynahum. Nazgu ko ƴettugol ɗum ɗa, watta e ɗum ɗa, pooɗa, ndaara ko faala kon waɗa. Shatahat ko gootum, yani ko suufiyankooɓe anndira ɗum, naa ɓe fow. Kono no woodi woɓɓe e ɓe hewtoyi e ɗi. No woodi suufiyankooɓe yahunooɓe e nokku goo, e leydi goo, e leydi Aarabuɓe. Kanko hooreejo maɓɓe o yehi haa o inni, "He, jooni fana min mi waɗani on ɗiɗi, alansara ɗiɗi, geeje ɗiɗi, miɗo yurme on. Waɗe fof ɗiɗi. Futuro accee ka woni ɗon, subaka on men." O warano ko lanɗo goo, mi alaa jammutude ɗen. Ɓe warno, ɓe warno, ɓay ɓe inni ɓe tuubini mo, wonɗo e ka justice on, ka Cour suprême. Ono jeyano e jannginanooɓe men. O ɓay tawi ko kanko halfi woni hooreejo, yani ka Cour suprême, ñaawayɗo toon, ɓe na qadil qudat. O ari o jooɗude makko, waɗi munaqasha. O wi yilto, tuubu. O wi o wakkilaaki. O yaha yewtoy lanɗo on. Inni gasi. Ɓe ƴetti mo, ɓe waɗi hélicoptère. Ɓe naɓi haa ka tumbere buruure. Ɓe taƴi, ɓe acciti toon. Non, yani, no hulɓini haa feƴƴiti. Ko aaden anndi e ɗum ko, on men wondi aqtabu suufiya. Ko mi yahi Sudan, wondi e kummaluɓe laawi suufiyanko, hara na wi'ugol ko ɓe tijaniyankoɓe. So a yahi toon, a yii ɓe, ko ɓe watta kon, a taway enen ɓee ɗoo, ko lootiraaɓe ndiyan, e maaje jeɗɗi saɗɗitira kadi jaaliba. Hakken ko tawata piiji ŋalɗinɗi, piiji ŋalɗinɗi, piiji hawniiɗi, watteeɗi inne kadi ko diina non, ko rewir ɗum Allah. Tawa ko ma'siya, yani, jon haqqille fof no anndi ɗum ɗo ko yeddugol Allah, tawa no ɓeyna ɗum kan ko rewgol Allah. Problème alaa ɗum. A anndaa ɗum. On anndaa ko wi'no, hey, ɗum ko ɗi, enen en anndataa fii ɓe. Ko Allah okki ɓe kon, enen en waawataa anndude, ko no ɓe janfori yimɓe ɓen. Ko Allah okki ɓe kon. Allahu akbar. Yahi haa e leydi goo, woɓɓe yaltiti, inni kaari. Kaari ko Allah. Fulaan huwa Allah. Fulaan huwa, wallahi, ɗo, e leyɗe takko men ɗo, ɓe waɗi vidéo ji kono yaltina. Ɓe ne, "Cheikh kaari huwa Allah, Cheikh kaari huwa Allah, Cheikh kaari huwa Allah." Kono si goɗɗo go yaltoy kadi e laawol goo inni, "Awa menen ko menen tagi Allah koy. Menen, karama ko amen tagi Allah." Banu Adama yaltintinna ka hunduko mum ɗo inna min karama ko an kañum tagi Allah. No gasa ko Allah joomen on ɓe faandi. No gasa ko oɗo mo ɓeeɗa wi'i kañum karama ko muɗum ko kañum woni Allah, awa ko karama ko maɓɓe tagi on Allah joro. No wawi hara ko ɗum. Kono no wawi on no wawi, subhanallah. Yani kufru bawah. Si Allah dandi aden ɗi, si naatugol e ɗin suufiyankoji, e ɗin laawi suufiyankoji hulɓiniɗi. E ɗi madhabuji ɗi wonɗen ga Mu'tazila en e Jahmiya, Allah waɗima tawi ko finde. Nde tawata Nelaaɗo e sahaba mum ɓen ko sifa ɗum ɓe wonno hoore muɗum, en mba hara e ɓi jam. Ko ɗum waɗi hay ulamaul kalam, ɓee ɗo jokkuɓe ɗi madhabuji ɗo, Mu'tazila en e Jahmiya e Asha'ira e ɓa, ɓe inni tariqatu salafi aslam. Jokkugol laawol salaf, ko ɗon kisiye on, ɗon woni ɓuttu e jam, a alaa problème ji e naatugol e falsafaaji, philosophe ji ɗum. O ɓeyno yon tariqatul khalafi a'lam. Kalam fadi. O wi, "Alladhina yarawna anna al-ilma laysa fil kitabi wa sunna. Innama hadha lil awam." Wo ɓe wi gandal wona ko woni ka deftere Allah e ka sunna Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum non ko fii yimɓe ni nalaniɓe yimɓe fof. Ɗum non ko fii fof. Walladhina la ya'rifun. Ɓe annda, ɓe jogaaki gande tigi, gande lugguɗe ɗen. Wa yusammuna hadha ilma sharia. Ɓe wi'a ɗum non ko gandal sharia ngal non. Amma al-arifuna billahi, ɓe al-arifu billahi, annduɓe Allah ɓen tigi, tigi, tigi. Fahum ahlu ilmi al-haqiqati, ɓen ko ɓen woni joomiraaɓe gande tigi, tigi je ɗen. Gandal tigiwal ngal. Ɗa ko gandal sharia, waɗe ɗum ɗo, acce ɗum ɗo, ko hududu, e ɗuma, takalif, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, accugol zina, accugol ɗum ɗo, ko ilmu sharia, yani ɗum ko fii yimɓe ni nani ɓen. Amma yimɓe khawasul khawas, al-arifuna billahi, ɓen jogii ɓe wiyete ko ilmul haqiqa, ko hawni ko goɗɗo jannga haa heɓa doctorat. He, Allah fewni. Allah okku en peewa. Goɗɗo jannga haa heɓa doctorat, winda haa inne oɗo woni docteur. Tawa himo gomɗini wonde no woodi woɓɓe goo kamɓe, ɓe ƴetta e juuɗe Allah direct. Yani kamɓe, yani, subhanallah, wallahu musta'an. Torki Allah yo Allah tabintin en e hoore peewal, arsika en finde sellude. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Non? Mi ɓe gooto yumma ko ɓiɗɗo ɓen ɗon. Goɗɗo lanndi wo so tawi no sella ka goɗɗo njomba ɓiɗɗo ben gooto yumma mum ne? Ɓiɗɗo ben gooto yumma mum. Kif? Ani ɗum no, wona ɓiɗɗo kaw makko. Ben gooto yumma on tigi ko kaw makko ka. Ɓiɗɗo ben ɗon, ko ɓiɗɗo kaw. Ɗum ɗon kan sikki alaa haray ɗon, haray lanndal ngal nano. A ɓiɗɗo bappa yumma makko. Bappa yumma makko. Ɓen ɗon jooni ko konti soro makko, telen konti soro makko. Ɓiɗɗo ɓen ɗon, yani ɓiɗɗo ɓen ɗon e yumma makko, ko ɓe ɓii ben gooto ɓe ka. No woɗɗi, no waawi ka on tigi jom. Ɗon ko wiyetee ko neenan nden. Ko neenan, konti, ko konti telen ka neene la on, kono no woɗɗiti, no sella. Non? Woɓɓe lanndi wo si tawii no sella ka sonnaajo fiiliiɗo juula fure. Sellata juulugol fure. Julde fure nden, est-ce que en janngaali ɗum ka fiqhu sunna ma en janngoyay? Shartiiji ɗin ka julde, fii sellugol julde nden, ɓurɗi ɗuuɗde ɗin ko shartiiji kadi ka juulugol fure. No e muɗum bee tawa on tigi no laaɓi. Sonnaajo fiiliiɗo ko yo du'o, kono na yo juulu julde fure. Wi'ugol Allahu akbar, jannga a abadan. Imo waawi noon wi'ede yo nii tun, Allah yurmo, yo Allah yurmo, yo Allah yaafo, Allah naadu mo aljanna, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu. Kono julde nden, la, la yajuz. O goɗɗo no jogii mbuuɗi ittanteeɗi zakka, fewndi yondi ko ittanee zakka. Wagutu ka o ittata ɗi zakka non kadi hewti. Kono goɗɗo okki mo mbuuɗi goo fewndo ɗon. Est-ce que o ƴettay ɗi mbuuɗi okkaaɗi, o wattida e ɗiya mbuuɗi ɗi o marno ittanteeɗi zakka, o itta fof zakka? Ka mbuuɗi okkaaɗi ɗin, ɗin ɗon wattataake e ɗiɗa. Ko ɗum wiyetee almalul mustafadu. Jawdi heɓiindi, si tawii wonaa ɗiɗa ɗi o marno rimi ndiɗa jawdi, hawtataake itte zakka. Ndiɗa jawdi makko fewndi ittugo zakka, yo ittu ɗum zakka. Ko ɗiɗo okkaɗa, si ɗi woni e juuɗe makko ɗon haa ko arata, imma kanji tun hiɗi yoni ko ittane zakka, ma ɗi yona, kono si ɗi wattidaama e ɗiya, ɗi ittante zakka, on tumati o wattida e ɗum e ɗiya o ittani zakka, kono koko arata, na fewndo ɗon. Woɓɓe winndi ɗo fii ngayka wona ka asere dammugal kuur, o yii ngayka no asere dammugal kuur, kono men lanndal ngal faaminaaki. On tigi noddu ka téléphone ma o winndita moƴƴi. Ɓe lanndi ɗi fureeji artirteeɗi, ta no wonde keesuwal, no iwooji Europe ni ma Amérique. Jooni surrudugol fure on e keesuwal ngal e ittugol fure on ka nder keesuwal, waɗa ka gaburu, ko honno ɓuri moƴƴude? Si tawi hulaaka taw hara fure on waylike, ma hara produit no ton, no gasa lorra yimɓe ɓen. Si ɗum ɗon fow alaa, lasili on ko ittugol fure on ka keesuwal, wallina fure on ka gaburu, ka leydi. Ko ɗum woni ko haani, hara surridaali e keesuwal ngal. Si tawi ɗum ɗon hulaama, no waawi surrudugol e keesuwal ngal. Kono si naa ɗum ka lasili, ko fure on yo ƴawne ka keesuwal, o walline ka gaburu. Ɗum ɗo julɓe ɓen anndi. Woɓɓe inni o, ɓe nani wonde nde heyre wonaa nde importeede adde ka men ga. Heyre wonaa nde importeede adde ka men ga, nden wo woɓɓe yeetike on tigi, wo ko ƴiiƴam wona e fenndeede haa waawa heyre adde. Ɗum haa to ñini e tahqiq. Est-ce que ƴiiƴam si ƴiiƴam fenndike, wa aywa heyre? Ɗo nani nani on tun ƴettirtaake non, en harminta, en mahata ñaawore harmingol e hoore wo wo. Ko waɗi hukm tahrim yahtaju ila dalil, yahtaju ila hukm, ila dalilin thabitin, yani la yuhkamu bi mujarrad adh-dhann, bi mujarrad qila wa qal. Wi'ama tun, wi'tama, men nani, men tangini wo do, en mahata e hoore ɗum. Wa alayhi, no dagi yeeyugol nde heyre, wona nde importere, so tawi en andi wonde ka heyre nden itta ɗon, koko haani ñaamude, heyre nden itta e muɗum. Maana mum ko haani ñaamude, ko si tawi hara koko dagani en enen. Daabeeji ɗal daginani ɗin, gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin, e ko wirata kon, ma kulle burure dagiiɗe ɗen. Ɗon goo ɗiɗi on tawa hirsama no l'Islam wiiri non, ma hirsama no laawol al-yahudu ma laawol an-nasara wiiri non. Si tawi ɗiɗo sartiji timmi, hara no dagi ñaamugol heyre nden, no dagi yeeyugol heyre nden. O ɓe landi wo mo harmini ɓeyngu mum laabi tati. O ina ɓeyngu makko, o harminimo. Andi woɓɓe harmini on no, yani, no yaawi ka hunduko maɓɓe. Nde harmingo enen en harminta. Wona enen harminta, wona enen daginta. Ko waɗo sharia on wiyata ɗum ɗo no harmi ma ɗum ɗo no dagi. Kono mo wi ɓeyngu mum, "Mi harminima." Ko on no fawi mo? Imam Maliki wi woni tati. Lanni hande kadi ɗo, o harmi few. Si natuma goɗɗo goo jombi mo, wondi e muɗum, maayi acci mo, ma acciti mo, haray o dagi tanta ko ma hande kadi. Lanni tati. Woɓɓe goo wi'i, ko kontete ko gootal, ko cergal gootal, ba'in. Haray maana muɗum ko yon tigi teŋutumo kadi. No waawi toraade mo, o teŋita, ɓe du'o dewgal, ɓe wontida. Woɓɓe inni, ko accitande wootere, kono ko raji'iyya. Mo waawi wiigo jooni, "Awa, mi artiriima." Ko ɓuri sellude kon, ɗum ɗo ko konti woondoore. Kontataake cergal, kono noon o waɗay kaffara woondoore. O waɗay kaffara woondoore, ko ɗum ɓuri sellude. Maana mum ɓay hare na cergal. So wi o, kala ka wi o harmini ɓeyngu makko, ko waɗɗin ko waggol kaffara woondoore. Ɗe anndi kaffara woondoore nde, ko imma rinɗingol yette soojo, so on tigi mara, o ñammina miskinɓe 10, ma o holtina miskinɓe 10. Ɗiɗo tati mo suɓindinna ko ɓurani mo wo. Si ɗiɗo tati noon ronkike, tawi o wawata ɗiɗo fop, ko yo hooru balɗe tati. Kono yo neɗɗo hiw hunduko mum kon, wiigol harmini ɓeyngu muɗum, ɗum ko iskal koy. Oɗo landi o, so tawi miɗo jogii nokke majlisiji goɗɗi goo, harana o ɗo, tawi miɗo janngina toon mutun ilmiya, wano fan aqida, nahaw, sarf, gayruha. Mi ala. Ɗa jogii halagaaji goɗɗi goo, kono noon mi ala jannginde to nahaw, mi ala jannginde sarf. Miɗo waawiri ɗin ɗon fof moƴƴi noon. Kono mi fayda mi heɓaali woɓɓe janngude. Yalay tan miɗo faalaaɓe mi janngina nahaw e sarf. Sabu na e ganndal, si a janngi ngal, a jannginaali ngal, no heewi ka yejjituɗaa. Mi ala, ndaarde, inchallah, so mi heɓi tullab nujaba, min waɗa, min ndaara e nahaw, si ko alfiya, ma si ko ajurrumiya, ma deftere wonde goo, kadi sarf o min ndaara, Shadal Urf fi fanni sarf, en janngina, inchallah. Oɗo, ndi ɗo kono no wina, taɓan oɗo winndira ɗum ɗo, oɗo no foddi. Si mi heɓaano sifa ɓee ɗo, mi jannginan ɗin fannuuji, mutuuji. Kono mutuuji ɗin no woodi buy, naa ɗi fof mi faami, kono mutuuji buy miɗo faami. Kono ala hasabil mawjud. Oɗo en ɗo, "Maada nasahtum lilladhi yuridu an yakuna," sikki ko muhamiyan o faala wiide, o wiɗo muamiyan. O ko hono laaɓanten reedu faalaaɗo wonde avocat. To bon, avocat yaagal na wonde man harmi. Wona fannu on harmi, na métier on harmi. Ko noone golle ɗen harmata. Ɓay ko ɓuri jaalaade kon wonde avocat, wonaa ɗaɓɓutugol jon goonga, jonnita on tigi goonga kan, fayre na ɗum maafini ɓe, ko yoɓuɗo wo. Si on tigi yoɓi, hay si tawi na kanko jogii goonga, ko yo eto no nden fenaande ɗon wontira goonga. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi haray buy no ellini janngugol wongol avocat yaagal, wongol avocat. Kono no dagi, ko fannu mo tawata jamaa on no hatonjini e muɗum. Ɓay no woodi tooñeteeɓe, tawa kamɓe ɓe waawataa daraade yeeso juge jo ka justice, ɓe defandoo, ɓe yaltintinna goonga maɓɓe kan. No woodi ɓe waawataa, woɓɓe goo ko sonnaaɓe, woɓɓe goo hara ko paykoy, alyatiima o yana e muɗum, mawɓe, yimɓe, siɓɓe muɗum ronka daraade, woɓɓe goo ko mokobaaɓe tigi, kono hara ɓe suusaa. Idan si heɓi ka non goɗɗo yoɓeteeɗo daro, defanda goonga kan, haa goonga kan joom mum hetta, ɗum ɗon no dagi. Idan ko mi wasiyoto oo ɗoo jan wonɗo faalaaɗo wonde avocat, ko yo anndu fenaande moƴƴintintaa ko wonta goonga. Si on tigi etike haa fenaande wonti goonga, kala wo ko o yoɓaa ɗon, haray no harmi makko. Kadi kanko e oo ɗoo mo o walli, maa mo o dari haa goonga muɗum muti fes, yawmal qiyaama ɓe ñaawoyee. Si o hulii Alla, tawi ko goonga tun o darantoo kanko, goonga kan, jogiiɗo goonga on, arayta o ndaara, o adda preuve ji ɗin fow. So o anndi, ene ko jogiɗaa ɗoo ko goonga, ko a tooñaaɗo, miɗo wallete. A yoɓay le non huunde kaari. Ella alaa. So yehi haa o tawi, ɗoo a faala tooñude. Min ko mi anndi kon ɗum ɗoo, a maraa goonga ɗoo, ɗoo jooni haɗa ɗaɓɓi goɗɗo goo. Ko ɗum haɗa mi wasiyotoo mo ko yo won neɗɗo goonga, darantooɗo goonga, jinnganoowo goonga, wota o darano fenaande, wota o soodu fenaande, o ƴetta ɗum, o watta goonga. Wa billahi tawfiq. Leɗɗe. Kono hara waɗaaka taw. Leɗɗe honɗum? Ɗum ko so anndino ɗen leɗɗe taw, mi waawataa so anndino leɗɗe kaarije no waɗe dow. Masalan, waɗo ko lanndi wo ɓe yeetaama lekki tension wo ko leɗɗe warbugol ɗen ɗon looto. Ko ɗum woni ko lekki tension. Kono jooni ɗen leɗɗe drogue, ko honto ɗe woni e ko honɗe? Nde leggal ngal fanningal wattaaka drogue. Waɗaaka tahawil. Wona ella. No dagi, wano jooni, wiyen kaju no moƴƴiniree beere. Inabu no moƴƴiniree beere. Kono ɗo e moƴƴineede beere nden, huunde matière on ka woni première ɗon, mo waawi gollitireede. E tamaro no moƴƴiniree beere. Kono jooni, ɗin tamarooje ɗen, fewndo ka ɗon tamarooje, no sella ñaamugol ɗe, si ko ñawndorgol, e ajo on no ñawndoree. Ɗo leggal ngal tun taho, tawi kanngal on, si a ñaamii ngal, haqqille ma bonataa. Kono ko si transférama, jillindirama e produit ji goo, naɓiraama, ɗa artiraama, ɗa defaama, warbaama, waɗaama ni, si wontoya noon drogue, kaw nga won leggal naturel ɗon, ko leggal. No sella ka huutore. Kono ɗum ɗo, no hatonjini e détail, annduɓe ɗum ɓen, lanɗan yette so ɓen ko kamɓe ɓuri faamude ɗum. Ɓe annda en ko honto ɗen leɗɗe woni, e ko honno kadi mo ƴetti ɗen warbi, est-ce que so yari kadi haqqille ɗen bonata ma ɗum? En tout cas, Allah waɗanta en lekki e nder ko harminani en kon ko tawata bonna e hakkil. Few. Beere ñawndotaake lan maaki, beere nden, o wi ko nde ñaw, wona nde lekki. Kala ko bonnata haqqil, haray no harmi. Kala ko harmi, ɗum ɗon ñawndotaake few. E oɗo lanndi ɗo, o wi feƴƴitii ka o haanno ittugol ɗon. Jooni noon, imo kafi e goɗɗo. E nder noon ndin jawdi ndi zakka waɗɗi, woodi ko o ƴetti, o soodi wano matériel ji ma o naadi e piiji goɗɗi goo. Jooni noon yalli haray ko beru kaalis espèce ko woodi kon tun ittante zakka ka, hay ɗum ɗa ko seli kon, ɓay tun hari fewndo ka ittete zakka ɗon hewtiino, o ittanay fow. Bi maana si hewti ka on tigi ittata zakka ɗon, kala mbuuɗi ɗi o mari fewndo, e marchandise ko o mari fewndo ɗon ko fow ittante. Si o ittaali fewndo ɗon, feƴƴiti balɗe ɗiɗi, balɗe tati, o ƴettoyi ɗo montant, o soodoyi terrain, o di otowal. Ɗin ɗo mbuuɗi ittante zakka. Ko kon tawi ko itta, masalan, wi'en jooni ko le 30 décembre 2019, o doit ittugol zakka. Ɗum hewti, tawi fewndo ɗon emo jogii wano 100 millions. Wonoya le 5 janvier 2020, o ƴetta ɗon 30 millions, o sooda otowal, ma o sooda terrain, ma o sooda ciment. So o ittay zakka, on 30 millions ɗon o wattiday mo, o kontay, woni ko 100 millions o calculta, o ittana zakka. Si tawi 30 décembre, ko ɗon o ittata zakka, yahoy haa le 1er décembre, lutta wano yontere, ma lutti wano lewru, ma lutti wano jonte ɗiɗi, ɗo hewti ka o ittata zakka ɗon. Haaju makko yani e soodugol otowa. O itti ɗon 30 millions, o soodi otowa. Ma haaju makko yani e soodugol terrain. Na dogugol zakka on dey, na huygol, he, habbo giɗo. Si woni ɗo jooni yontere ɗo hara mi ittay zakka, habbo giɗo mi ɗaɓɓa ka mi rewna ɗi ɗo. Na ɗum ɗon, na on plan ɗon. Ɓay woɓɓe kala bantayagal mo ngal no ɗuuɗi. Ɓe haɓɓitaaki ittugol zakka, ko ɓe mbaɗa falta. No, ɓanda woɓɓe kon no watta. Ɓe, si hewti ka zakka on ittetee ɗon, ɓe itta mbuuɗi ɗin, ɓe sooda ɗi wano na'i. Ɓe sooda ɗi, ɓe sooda ɗi goɗɗum goo. A anndi si a soodi ɗi na'i, naggen ko si ngu woni hitaande, si zakka waɗɗo. Wona haa feƴƴita, wano lewru, ka on tigi ittata zakka ɗon, o yiltoo ɗin na'i kadi, o yeeyete, o wattira ɗi mbuuɗi. Ayi zigzag. O dogi o naɓiri ɗi to fii wota zakka waɗɗo ɗi. Si yewon ɗum tawi kadi hitaande timmita jooni, zakka waɗɗo kadi, o ittata kadi watta ɗi mbuuɗi. Ko ni woni waɗde zigzag fii doggu zakka. Si ko ɗum ɗon, karamoko ɓen no wi'i fuqaha wonde on tigi ittay zakka. Kono si tawi na ɗum ko haaju makko yani soodugol otowal. O itti ɗon 30 millions o soodi otowal ngal. Woni jooni yontere ma jonte ɗiɗi hewti ka o itta zakka ɗon. Ɗiɗa ñaamaaɗi, consommaɗi ɗin, ɗi non ittantaake zakka. Ɓay tun na fii doggugol zakka o consommori ɗi. Mi faami ɗum? Allah hawren e sawab.